Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaɓe mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka. ɗum derɗirawo moɗon Adamu Jibrillah mo Kudal Plaku TV. Nam derɗiraaɓe, hande bo mi waddani en lawol ngol goɗɗo tokkata yaha maɓɓa ko a lari stati goɗɗo o heɓtata a lari stati mako. Ɗuɗɓe ƴamti deidei lawol ngol man ɗo neɓi, kanjum on mi yiɗi mi waɗa video ngol hande, dammogol deidei no mi hollira on lawol ngol on tokkata on yaha on maɓɓa warta a lara stati goɗɗo o heftata a lari stati mako. Deidei ɗuɗɓe fere yiɗa a lara stati muɗum, to yi aɗo lara stati muɗum sai maɓɓa babal man warta a fotai a lara. Deidei derɗirawo habdu partaju video mai ko mi torata mani be sobiraɓe maɗa nder group ji maɗa WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi e majum, heɓa deidei ɗuɗɓe lara bo to ɗo be deidei dindinore man ɗo. Ɗuɗɓe ɗon no ƴamta deidei lawol man, watane hakkilo lare video mai ha ngol timma. Foddeko man derɗiraɓe, to hande on a feni warugo ha nder chaine amin Kudal Plaku TV, a lara gal jungo maɗa nyamo a tawan bindi daneji nder babal ɓalewal ɗo vindi sabone, a wara a mema dow ton banni. To a memi dow ton banni ɗum waddante nda toɓɓere, a wara a mema dow toɓɓere mai. To ɗum waddanima toɓɓe mai banni, a wara ha toɓɓere nde dow ɗo, toɓɓere ɓalere ɗo a mema banni. To a waɗi banni a boni ha chaine amin, kala ko min jippini fu a wawan larugo be koiɗum. E nonnon ta yejjutu warugo ha gal jungo maɗa nano a tawan alama ba jungel ni, a wara a mema dow jungel mai banni, to ngel ɓalwi banni ni hollugo a yiɗi video mai. E nonnon ta yejjutu warugo ha les ɗo a winda commentaire a ƴama min ko a mari haje ko a windana min masha Allah e ko nandi e majum. E nonnon ta yejjutu warugo ha ɗo ha windi partage ɗo, a wara a mema dow partage mai banni, a partage video mai nder group ji maɗa WhatsApp, Facebook e ko nandi e majum, Telegram, heɓa ɗuɗɓe lara bo to be deidei tindinore man. Nonnon derɗiraɓe, nore en nasta nder WhatsApp banni mi holla on deidei laabi man. To en nasti nder WhatsApp banni sai en wara ha toɓɓon taton ha dow ɗo, to a wari dow makon sai a wara ha paramètre e téléphone maɗa. To a wari ha paramètre sai a wara ha windi confidentialité. To a wari ha confidentialité a wara ha ɗo ha windi confirmation de lecture, nda toɓɓere nde ɗo active, a wara a yi'a dow toɓɓere man banni a désactiva. To a yi dow toɓɓere man a désactive ni hala timmi, a fotai ko a lari stati goɗɗo hollatamo a lari stati mako. An bo ko himɓe lari stati maɗa hollatama wane be wane rari stati maɗa. Mi tammi on fami derɗiraɓe. Habde partage video mai be sobiraɓe moɗon ɗuɗɓe, on yettama. Wassalamu alaikum.